toon hudu bamba ɗo haal bamba fof fu ɗum jeeyi bamba ɗo noddata hodduɗo hoɗa haala ha nodda ceɗɗo walla nodda tubako walla nodda capato wiyete tan ko pullo ɗum no fulɓe jeeyi so ɓiɗɗo moƴƴi noon ko ɓi yimɓe fof so boni ko yummutane bawma ɓe so ɓe yimɓe ɗon ladde saabu moƴƴani ko moƴƴani hay gotiɗa ɗum so albarka kala e saahaji ɗi jeeɗa albarka kadi ɗo taweteɗa ɗo albarka kadi pulagu ma ngu albarka ndimagu ngu albarka kadi saaha o hayso min jooɗi min ñalli hodde min ñalli walde hodde min mbawa haldude golle ma nde tawno ko an aɗa itti yaware e nder pulaku he kadi ɗum jibinaɗa e pulaku ngu tini a jibinama nde jontoɗa nde kadi pulaku ngu tini a yonta jona fewo tawi kadi a juuɗima wi min hay goto tam huulani goto fof nanda an seydi so kadi mi jooɗoraki ɗo mbeɗa hoɗanma mbeɗa haalanma an e banden pour aɗa yeewe hoddu walla aɗa majje hoddu donɗa ɗum koye damal galle baba donɗa nde kadi a bonnani kadi galle bama o min jooɗimi hen guila min mbawa hodde ha Allah addi ɗum ɗo ñaguete jomiraɗo joom mbaɗo ko Allah jurnanma ɗum ha juuɗo nde tawno so juuɗi ni waɗi nafoore bino ko papa Karim nenne Karim dadde Karim siga Karim ko jarumo rowen sama dolnemo dolnema awdu pulje tum jaalalo wallahi hoddu kay haalani so tawi wona pulago mbi tan ko wurde noon bonani kadi mayde bonani bonu wasde ñalande so dimo wuura aduna ha maayi accan ñalande so maayi perdi sabu hay hunde haalta caggal muɗum ɗo no aduna woni ko waɗi waɗe haali baɗata ko haalka wattinto rimɓe badde kala sa kadi wambaɓe e haalaka onon mbaɗata minen kalata so nde tawno noon so o ba o diallo o bari o fof ko jettoɗi fulɓe kono wona ɗum woni tiiɗa ɗum no golle no mbatta ni Moussa Amadou Yoro Baylo guuɗal nawa yeru duware Moussa Amadou Yoro Baylo Gallo Sampate Moussa Fadel Wuli Elaji Samba dani ko Samba Samba wodi nari Samba teddi jin ɗum ɗo fof ɗum narino ɗum albarka noon ko gorko dab waɗi ɗemgal kono so dimo waɗani ɗum nanata ɗum tawno mairiɗo sa maire nafata maire manata maire haalata dimo caggal kala ndimo haalata caggal on ko haali ɗum ala dimo golle balle albarka ani leñol ngol albarka kadi mi haalanma an leñol fulɓe ngol no jiidorno nde tawno aɗa andi reedu pullo so sagam tan ko pullo tawete toon
ala noon nani kam Dakar itti men to wuro min to nani kam ɗo e Dakar jiltomi tan ko fulɓe moƴƴuɓe no mbaɗo no mbaɗa ni jiltomi kadi ko rimɓe timmuɓe hono no mbaɗa ni ñaguete noon pulagu ngu yo Allah ɓamdu ko yaara yeeso hayso tawi pulagu ɓamtima yaari yeeso wallahi wambaɓe ɓamto jaara yeeso kono tawi pulagu ngu yani wambaɓe ñanata ɗum tagui minen hay hunde ala ko tiiɗi min hay hunde ala ko weli min hay hunde ala ko fewi min so tawi wona pulagu albarka pulagu nde tawno on mbi sarfa buuɗi tori manga buuɗi tori o dañi mani dañi jakkere dañi Daoud jakkere dañi Souleymane Daoud on wiya annabi Souleymane bun Daoud ko ɗo fulɓe fof jalti annabi Souleymane bun Daoud o dañi ko dele annabi dede annabi ko arabe dede annabi ko pullo fulɓe arabe ɓe certi dede annabi dañi yaaba dañi yasin dañi hubbo bun yasin hubbo dañi makam dañi boɗal makam e jaaligo makam e mbulu makam jaaligo makam dañi daga jaaligo dañi cokko dañi caɓilam cokka caɓilam dañi jundiguin caɓilam jundi dañi coori jundiguin samba jundi dema jundi bana jundiguin coori heeli kalate laami mogere ko tani samba heeli kalate laami pakour ko tani demba heeli kalate laami di ko tani bana waɗi